yake ko min jotti aéroport Hamidou be Jibo be Abbasi hamɓe ɗoftiyam ha aéroport ɗo bo Hamidou waɗi am vidéo surprise yake min jaɓɓidiri miɗo dilla ami nasta aéroport ngam mi waɗa embarquement o waɗi am vidéo surprise mi anda ɗo bo ɓawo mi timmini yerɓugo dongal am min timmini waɗugo enregistrement miɗo dilla salle d'embarquement ɓawo min timmini min yehi salle d'embarquement ɗo min ɗon dilla hamin jaa min nasta avion bon darinda avion may nga ɗo dari ha to min ɗo ƴeewa nga ɗo min jippoke min ɗo kaɓana yottago ha avion may ɗo dari ok min gari min jottake min ɗo dari ran ha min ƴeenga ok déjà mi ƴeengi mi nasti avion miɗo yaha tefa babal am ha mi joɗoto korowal am mi laara ticket am déjà ɗo mi joɗake on laari mi installake on laari yimɓeji moy pat ɗo nasta nanga babal muɗum ɗo ɓila valise muɗum voilà je me suis bien installé mi jooɗi mi ƴeewa yaasi be hakkilo mi yara hendu ɓe ndaari ɗo miɗo ƴeewa avion ɓe feere waɗi avion Brixer Airline donc ngaɗo dilla Brixer bon ndaari ɗo bo ɓaawa min ƴummake ɗo ɗum ɗo wuro Yaoundé. Assalamu aleykum wa rahmatullah ƴerriraɓe wondaɓe shopping jaygol on kofnama ha kala taweteɗo nder duniyaru fu ɗum derri ko mon Adamou Haruna ɗuɗɓe ɗo ƴamto nde on dedi programme taskaram jurdele hetanmi fuɗɗugo derraɓe to Allah mum yerɗi bon gi jotta ɗo miɗo aéroport Simalen ha Yaoundé mi tammi dillugo berniwol Kano ha lesdi Nigéria gam taskaram waddango on kujeji feere feere deɗi ko larani koltugal limseji feere feere ɗe ɗi maraton haaje ha taskaram julde layha limseji ɗi worɓe ɓe ɗi rewɓe ɗi mawɓe be ɗi ɓikkon ɗewi digal limse tisiji paɗe kufineje ko nandi ɓe majum on keɓan ɗum ɗon mari haaje derɗaɓe to Allah mum yerdi jahangal mai tammi en yarugo Kano lesdi Nigéria e non Cotonou lesdi Benin donc goɗɗo mari haaje pat wawan mata numéro ji ɗi woni gas ɗo mi waɗi vidéo ɗo ha mi confirmana inde de voyage man ɗo jotta ɗo numéro aéroport to Allah mum yerdi nder wakkatiji kusitiɗɗi mi tammi tawego ha lesdi Nigéria ha berniwol Kano shopping jeygol Adamou Haruna hofni on yetti on dede be confiance ɗum on gaɗani ɗum e ko mandi feere feere ɗi on ɗo pasa on jarama assalamu aleykum.